Voilà bandiraɓe fulɓe hande heɗen ɗo en direct ɗo e terrain mo Saare Ngor. oɗon gandi hande ko équipe aji ɗiɗi ɗi ganduɗa ko gaccitaɗi hakkille nder commune mbo Saare Baka kawri ɗo hande équipe mbo Mbaylar fulɓe équipe mbo Saare Ngor. ɗo noon hande ko match mo ganduɗa mbo weɓata tigui. match noon waɗi démarré joni il y a 2 minutes. ayca ko ASC Saare Ngor jogui ballo. Attention ko Mbaylar naɓe jogui ballo kamɓe goni do mayoji boɗeji ɗi. Saare Ngor waɗi mayoji vert aji. Attention ko ballon mbo recentrale ko Saare Ngor waɗi mbo récupéré dossard numéro 2 mbo yaaha oɗa dribble walla yata o waɗi ɗum yaali. Attention yawti o waɗi passé ɗon to surface de réparation hono wata. Attention lappi ballo oh là là hawrete gardien de but mbo ɗon on nangui ballo. la ilaha illallah oɗon gandi o match bo weɓata hande. Ndare supporter aji ɗi kamɓen foof ɓe gaccitaki oɗo match. Bradez kam kayno toɗon ɗo oɗo ko e dirigeant ji équipe mbo Saare Ngor jiya. Attention mboni ɗon on jii supporter aji ɗi foof ɓe gari ɓe dara oɗo match mo ganduɗa oɗo saaha nino mbo démarriri e Saare Ngor ina weeli e mumen.